Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam Bela hetto Bela. En ngarti haa hannde yiɗde jokkude ɗo walla jokkidde yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e deftere wiyeteende So a anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa, nde Idriss Alpha Sow. Hono no njiiruɗen tiitoonde deftere nde ni, so a anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa. Ko goonga, sagata so yelliima e leydi mum dañaani, ene heewi abbaade e sawawu dañal. Yaha naata e ladde Allah e jeereende. Ene yiiloo mbele ma Allah uddi ɗum toon. Ene yiɗi kadi so dañi artira e ngenndi mum, naftoro heen, banndum en naftoro heen. Kono noon, so a woni e ladde, aɗa yana, aɗa ummitoo, a ronki faamde. Tawi kadi won ko ngoppunoɗaa to ngenndi maa to. So a jaggiino ɗum, aɗa waawi wuurde heen, aɗa waawi dañde heen, tawi a tampoyaani. Nden noon, tawde a anndaa to paaɗa, anndu kam to ummiɗa. Ɗum fof kadi e waade noon, musidɗo men Mamadou Abdoul Seck Fetere Jeygol ne heewi wiyde, so gorko ɗanniima, hoto joomum ronku hootde ngam hoori ko tati. Mi dañi mbiɗo hoota ko kootol, mi tampi mbiɗo hoota ko kootol, hay fus min tan hooti ko kootol. Ɗum noon, jam hiire mon, banndiraaɓe. Ko e nden deftere njiɗɗen jokkude jooni, so Allah jaɓi. Tawi ngoppirnoɗen ko yewtere hakkunde Bayal e Geelel. Ɗo Geelel wiyatno Bayal yo waɗ feere resa debbo tuubaak, haawnaaki so resi, ma geɗe ɗe ɓeydo newaade. E nder ɗum ɗon o wi Bayal, janngo ko hoore biir. Ɗo leegal amen ɗo ene waɗi pottital ngaynaaka, ngara njaaden toon, njiya ngaynaaka ɗo ka no waaji e ngaynaaka men. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Bayal huudi law fayi galle Geelel. O yetti, o tawi Geelel ina fadi mo kacitaari. Ɓe kaciti haa ɓe ngayni, ɓe njehi. Nde ɓe njetti, Geelel soodi biyeeji, ɓe naati. Nden Bayal yii ndi jowdi, ko kaawis mawɗo jaggi mo. Ko e jowdi o jibina, ko heen o mawni, kono o meeɗaani yiide nayi baaɗi ni yooɗde e heewde kosam. Nge njiiɗa heen fof, yeesere mum ina loowi haa ina laara wuubaade leydi. Goo makko hannde fawde yitere makko e ko wayni. Ngaari njiiɗa fof waawa hay yahde hay meetruuji 10, sabu mum mawnude e fayde. Geelel wiino ko yo ɓe njahandoyo seeɗa ɓe ngarta, kono ñande mum ko toon ɓe ñalli haa hiiri. Ɗo ɓe ngari fof, Bayal ɗesata yawtude. Jofnde nde o naati fof, ma o taarto ɗum haa hawra. O wona e moomde jawdi ndi, o yewtida e gaynaako, omo naamndo ɗum holno ngaynaaka mum wayi. On haalana mo fof, kanko ne o haalana on no ayniratno. Ɓe njeewta haa ɓe tampa. Ko Geelel woni nantinoowo, firtina mo fof haa o faama. Nde ɓe ngari e jofnde wootere, joom jofnde o hetti Bayal ko juuti. Bayal ina haala, ina sifoo nayi makko ɗi. Omo darii sara Geelel haa ɓooyi. O wii ɗum, aan sehil ma o ina anndi jawdi no feewi. Geelel heɓɓiti wii ko ɗum o tawri jinnaaɓe makko, ko ɗum kadi o gollatno. Joom jofnde o wii, Geelel, holko gollata jooni? Geelel wii hay dara o gollaani, ko e njiilaw golle woni. Bayal woppi ngaari momannoo ndi, tawri ɓe e yewtere maɓɓe. Bayal wii, so aɗa sokli gaynaako, mbiɗa yiiloo ɗo ngaynumi. Joom jofnde o ina sohli gollotooɗo, ete o yii Bayal yiɗde jawdi e anndude ɗum. Kono ko ladde o hoɗi, o sikkaani so Bayal ina jaɓa ummaade e wuro mawngo, yahde gurel maɓɓe tokosel, sabu golle ngaynaaka. Kono o anndaa Bayal koko yeewni ngaynaaka, ete ko puɗɗiiɗo yiide caɗeele ladde. Joom jofnde o totti Bayal junngo, wi: "Inndam ko Wiliyam." Bayal heɓɓiti wi: "Miin ko Bayal." Wiliyam haaldi e Bayal, ɓe nanondiri. Bayal ina ara wuro maɓɓe ngam gollodaade e makko. E tawtoreede Geelel, ɓe kaaldi njoɓdi. E nde Bayal foti fuɗɗaade, ɓe ciifondiri nanondiral golle. O totti Bayal jokkorde makko, o fammini ɗum no wuro maɓɓe yaarete. O totti ɗum hay njoldi ko yaari. Nden Bayal joftoyi haalani mawɗo Demmburu ko dañjo golle ngaynaaka to wuro wongo. Mawɗo Demmburu semmbini mo heen, suusni mo. Ñande ina weeta Bayal ina fuɗɗoo nde, o dawi ko law, o fayi wuro Wiliyam en. Nden o yettiima, Wiliyam e koreeji mum njaɓɓii mo, kolli mo suudu makko, suudu yaajndu, ina werta haa feewi. Ɓe teddini mo haa yooɗi. Bayal foofti haa janngo e mum, Wiliyam nawi mo jofnde, holli mo jawdi ndi, fammini mo ngaynaaka ka no yaarata. Ka ngaynaaka ina seerti e ngaynaaka ka Bayal anndunoo ka. Wiliyam jogii ko gese huɗo ilneteeɗe, ko heen jawdi makko oorata. So ndi iwri, ndi naatne e jofnde uddiinde, ndi hokke jaamde. So ɓirgol yonti, ko masiŋ seŋete enɗi nagge, fooɗa kosam ɗam. Nde tawnoo nayi makko ko keewɗi kosam, neɗɗo etotaako ni ɓirdude ɗi peɗeeli. Ngaynaaka Wiliyam en ina yuɓɓinaa no feewi. Eɓe njogii fannuuji ɗiɗi ngaynaaka: ngaynaaka kosam e ngaynaaka cakkudi. Ngaynaaka kosam ko jofle baɗɗe nayi ɓireteeɗi, tawa ina ndokka kosam keewɗam. Nagge fof ina ɓura ko ina abboo e 30 haa e 35 liiter kosam e ñalawma gooto. Ngaynaaka cakkudi ne ko jofle baɗɗe gayi, nayi e jawdi cewndi, paytinteendi, tawa nafoore majji ko tottirde teew. Ngaari fof ina ɓeta 1500 kilogram haa e ko rewi. Bayal fini oorni jawdi. Jofnde nde e ɗo jawdi ndi oornete ɗo, ko grillage tan ɓilli hakkunde mumen. Bayal udditi damal ngesa, o naatni toon jawdi ndi, o uddi. O arti, o fitti jofnde nde haa laaɓi, o udditi dame ɗe ngam sojjinde e naatnude henndu hesuru. O hebli jaamde, o leemi jame huɗo, o irtondiri rakkal e gawri, o waɗi e jaamnirde majji. O gayni, o faari suudu makko, o fooftoyi haa takkusaan. O artiroyi jawdi ndi, kanko e Wiliyam, ɓe ɓiri haa ɓe njindini ɓiram njaawɗam ɗam Bayal meeɗaa yiide. Nagge naatnge fof hojomaaji seeɗa, tawa yuppi kosam mum haa laaɓi. Ngeen kadi sogge faya penngal mum, turo wona e durde jaamde mum. Kosam ɓireɗam ɗam fof renndine, waɗe e barirɗe, waɗa e barirɗe, faarna usine. Ko toon ɗam waylete, ɗam watte yaourt, fromage, beurre, ko heddi ko sigge waɗe e burilaaji, ɗam kosam ɓiriɗam yeeyre noon. Ko ɓuri haawde Bayal fof, ko jofnde Wiliyam nde fof ɓuraani 30 nagge. Kono haɗaani omo wuuri heen nguurndam moƴƴam, kanko e galle makko. Wiliyam jogii ko hoɗorde ñiiɓnde, galle makko ina feewna haa feewi, ina waɗa kuɓɓam. Sukaaɓe makko ina ñaama haa kaara, ina njannga. So neɗɗo sellaani, ina safree. William fijiraani cellal yimɓe galle mum. Hay so segene ma siri, o huɓɓat werla makko, o jolnuma heen, o nawma to docteur. William anndaa ko woni polindaaji. O meeɗaani eggude abbaade durngol. Ñande wootere, Bayal jofni jawdi, ɓe ɓiri, ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗatnoo fof, ɓe ndeggondiri eɓe koota galle. William wi Bayal, "Janngo poftoɗaa, min mami oornu jawdi ndi." Ɗum jaaki Bayal. O naamndi William holi sabaabu. William wi Bayal, "Hoto yejjit aɗa jogii hakke foftaade balɗe ɗiɗi e nder yontere." Ɓe njokki yewtere. Bayal wi William, "Onon ngaynaaka mon muusaani so yerondiraama e ngaynaaka amen. Minen to amen, aynaaɓe heewɓe koɗi koye ladde. Nde tawnoo ɓe ñiiɓataa ɗo gootel, hay koɗorɗe ɗe ɓe koɗi ɗe ɓe peewnataa. Koye poguuji walla lese leɗɗe mawɗe ɓe cakkotoo. Toɓooji e keneeli fof ciiltata koye dow maɓɓe. Ko ɓuri heen yurminaade ko suhaaɓe mawɓe ɓe kattanaani, heewɓe heen loŋe, won heen wontana ɗumen rafiiji. Ko haamni heen kadi hay safaara alaa. So neɗɗo sellaani, soodanee poɗɗe, tawa kadi ko poɗɗe jeyeteeɗe e jehe, hono jeereeji. Hay gooto anndaa holnde ɗe peewnaa e nde ɗe poti nattude huutoreede. Poɗɗe liiraaɗe e naangeeji dugge leydi ndi fof haa kooñi. Ɗam nguurndam hoɗi egga en, haɗi sukaaɓe amen heewɓe janngude. Ko hawni heen William, aynaaɓe amen ɓuri aynaaɓe mon heewde jawdi, kono ko onon ɓuri amen naftoraade ngaynaaka. To amen, aɗa tawa neɗɗo gooto ina jofna 200 nagge haa e ko rewi, kono ko tampere heen ko ɓuri ko dañere heen ko." William ina futtini gite, ina hucciti e Bayal, kulol e kaawis ina nanngi mo. Omo jaaha, holno neɗɗo jogortoo jawdi pondini heewde, wuura nguurndam Bayal sifii ɗo ɗam. O wi Bayal, "Holko haɗi on waylude ngaynaaka mon, naatnon heen kesam heso maako?" Bayal wi, "Min mbaawaa." "Alaa. Min njiɗaa. Walla mi anndaani." Bayal ina laaɓa waylude ngaynaaka mumen ka haa waya no ngaynaaka William en ka ni weeɓataa. Walla kam wonaa jooni, kono omo yenanaa kam won ko waawi wayleede e ngaynaaka maɓɓe ka. So ɗum waɗaama, ma nafooje mawɗe keɓe heen. Ko ɗum addani Bayal fellitde janngude ngaynaaka kesa. O ƴeewa hol heen ko waawi waɗteede e ngaynaaka ngaadanteewa ka, o winnda, o moofta, omo anndi ma o sogloy heen. Kono daawal mawngal nani ɗo hakkunde ɗo taw, sabu Bayal waawaa winndude. Kono omo felliti taccude ngal ɗoon daawal, etee omo yiɗi waɗde ko miiji ko. Yiɗde e pellital so ndenti, so Geno yanti heen, faandaare heɓete. Bayal fadi haa jamma caggal kiraaɗe, omo anndi o sahaa ɗo mawɗo Demmburu o foti wonde, omo yenanaa o tuma so haɗiinde mawnde falaaki, mawɗo nani yonngi barraade mum nder defirdu. Bayal ƴefti noddirgel mum, o tappi tonngoode noddirgel mawɗo Demmburu. Ngel wuuɗi gootol, mawɗo Demmburu ƴefti. "A jaɓɓaama, giɗo." "Jam hiiri, mawɗo, Siku Kaas. Yaa wuur, lowlo ɓenni, kono saani de ina e laawol." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngoni e jalde. Mawɗo Demmburu naamndi Bayal holno waɗde golle. Bayal humpiti mo hay caɗeele goote alaa. Ina deeƴi, ina golloo no haanirta ni, etee ina faamondiri e William haa no feewi. Bayal jokki, "Mawɗo, min noon ko mi jiɗɗo janngude Pulaar, njiɗmi ko mballaa mi feere." Mawɗo Demmburu wi, "Hii, ɗum dey hannde ina newi, tawde aɗa jogii cindel moƴƴel, aɗa waawi seŋaade e internet. Hannde duɗe Pulaar ina keewi e nder jokkondire renndo ɗe. Bayal, hannde karallaagal kesal ngal ɓattini kala ko woɗɗunoo. Won ko nanatenoo hanki, hannde faɗɗantaake paɗe. Kono kala ko aɗa waɗa heen kadi, yo wondu e reentaade, sabu wonaa ko ranwi fof muuɗe. Ɗum noon, Bayal, so tawii ko janngude Pulaar njiɗɗaa, a heɓii. So en ngaynii haalde jooni, mami, so en ngaynii haaldude jooni, mami naatne e duɗal amen biyeteengal Duɗal Fulfulde Yero Dooro Jallo. Min njanngata ko ñalɗi ɗiɗi e nder yontere, ñande hoore biir e ñande mawnde, so waktu jeetaɓiijo jamma yoni. Janngo e mum, Bayal fuɗɗii winndande mum Pulaar adannde. O soodi karne makko, ko janngi fof o waanjito heen, omo refto. Nde golle makko usti fof, o hippita karne makko, o wona e reftaade walla o rutto e binndannde makko ɓennuɗe ɗe mawɗo Demmburu neldunoo mo, o wona e reftaade. Daraaki, Bayal gayni alkule Pulaar, watti tafde kijjannde kelme konngi. Nde wonata lewru, tawi o watti tarde taw regiingu, o waawi kiisorɗe nayi, ɓeydal, ustal, cowal e piccal. Bayal soodi karne goɗɗe mawɗe, o fuɗɗi tonngude heen ko faati e ngaynaaka kesa ka, leƴƴi nayi, leƴƴi baali e beyi, masiŋaaji ɓirooji, masiŋaaji tiggooji gooƴi e ñaayko, masiŋaaji ilnooji gese huɗo. Kala ko faamaani heen, o naamndoo William, William fammina mo haa o faama, o tonnga. O winndi karne makko haa keewi, o yuɓɓini ɗum haa yuɓɓi, tawa kala ko sokli ƴeewtaade heen, omo anndi to woni. Bayal woni ɗoon hitaande ina golloo, ina jannga, haa o heɓindii golle ɗe no moƴƴi. Waɗi subaka gooto o noddi William, o haalani ɗum ko pellitɗo hootde leydi makko. William ina horsini mo no feewi, kadi ina heftini golle makko, kono omo anndi kadi njillu ko ɓooyi ko fof, garɗo ko kootoowo. William naamndii mo mbele so o yehii ma o artu. Bayal fammini mo ko jiɗɗo ƴettitoyde ngaynaaka mum ɗaccunoo ka. Bayal ina anndi so yehii artude ɗum weeɓataa, sabu o alaa kayitaaji, kono e yiyannde makko o heɓi ko yiilotonoo ko. Hay so tawii wonaa ɗum umminnoo mo, omo anndi ko janngi ɗo ko, o dañataa e ɗanngal ko ɓurini mo ɗum heewde nafoore. Bayal wayni koreeji mum e sehilaaɓe mum. Won heen cemmbini mo e miijo makko, kono heewɓe kadi njiɗi ko yo o muñu haa o heɓa kayitaaji. Ɓe ndalloniri ko so yehi o heɓaani kayitaaji, so yiɗi artude o dañataa no artiri. Kono ɓe paamaani Bayal wonaa ɗum waddata. Bayal ina anndi hay so heɓiino kayitaaji, yaaraani artude. Sabu o yenanaama, o waawaa faggaade ɗo dañal ko ɓuri ko ɗacci wuro maɓɓe ko. Bayal hebli laawol mum, o soodi biye makko laana ndiwoowo. William hiisi hakkeeji makko fof, totti mbo. Ñande o foti yahde nde, William waɗi mo e werla mum, nawi mbo haa boowal laaɗe ndiwooje, ɓe mbaynotiri. Baynondiral maɓɓe goram ina yurmini, nde tawnoo Bayal fiɓaani artude ɗo, ɓe nganndaa so maɓɓe njiitondir. William wi Bayal, so a yettiima wuro mon noddaami, mi heɓa noddirgel ma, tawa eɗen njokkondira. Bayal joloyi. Tuma seeɗa fawi heen, laana maɓɓe diwi. Bayal Samba Jarga Ba hooti ngenndi ɓuri ngoowaandi. Bayal yetti wuro jeeri ko hedde mbeeɗ weedi. bottaaji ina caggine. Jaɓɓotooɓe mbaddi e makko ada. Cooyo hono joom suudu makko ina umminoo ƴoogol, ina rondi paan ndiyam. Nden o soyniima Bayal, o fukki paan e leydi, paan fucciri, ndiyam sari. O dogi, o maɓɓi e Bayal, ɓe koolondiri ngolo. Yimɓe ndari ina ndaara. Bayal woni ɗoon balɗe ɗiɗi haa foofti, joƴƴini baam mum, neene mum e cuddiiɗe mum, firlani ɓe laawol mum, o haalani ɓe kadi ko artiri mbo. Samba Jarga wi, "Bayal, min mi dañaani so wonaa aan. Ko paggimi ko fof, ko aan pagginimi. Ɗum noon jawdi nani ɗoon, ko njiɗɗa fof aɗa waawi waɗde heen. Kala no cikkuɗa ina feewira, waɗir noon." Samba Jarga totti Bayal ndimaagu haa timmi, o watti geɗe galle fof e juuɗe makko. Bayal so yiɗi ina waawi waylude ngaynaaka mum, wonande ko waylota heen ko. Bayal fuɗɗori ko faltaade nayi debbi mawɗi ɗi e gayi, fof waɗe bannge. O totti coggoowo, oon soggi faari saare, fof yeeya. O renndini koppareeje ɗe, o watti e ko addunoo ko, o feewniti hoɗorde maɓɓe haa feewi. O soodi werla cuusɗo jeeri, o yilli nokku jaajɗo, o soodi giriyaas, o taartini ɗum haa hawri, o taƴi heen gese, o asi heen nder to forage, o waɗi heen masiŋ pooɗoowo ndiyam, o wisi gese makko haa puɗi huɗo. O falti nayi ɓireteeɗi, gayi e jawɗi, o watti ornude ɗi e gese ɗe. Nayi makko mbatti ɓirde kosam keewɗam, gayi makko e jawdi makko payi haa mbatti ɗelkude. Watti ko julaaɓe e buuseeɓe walla heblantooɓe kewuuji mawɗi ngarata haa jofnde makko soodde gayi e jawɗi. So ɗiin ustiima, o faltoo goɗɗi togoosi, o lomtina ɗoon. Geno udditi mbo haa yaaji. Nde ɓooynoo kosam ɗam heewi, o soodi masiŋ peewnoowo yaawuur, o watti waɗde yaawuuraaji belɗi, omo yeeya. Bayal siifondiri nanondiral e yeeyooɓe mawɓe e diiwaan o, ɓeen ina cooda e makko yaawuur. Jawdi makko keddunoondi ndi, o waɗi heen gaynaako ina reena. Kikiiɗe fof o jola e werla makko, o yaha jofnde, o ƴeewtoyo, o fada haɗi ɓire, o waɗa kosam ɗam e siwooji, o artira ɗam watte e yaawuur. Golle ɗe ina ɓeydo haa Bayal siifondiri e aynaaɓe diiwaan o, omo sooda kosameeje maɓɓe ɓurtuɗe e soklaaji maɓɓe. Kikiiɗe fof, o huɓɓa werla makko, o sooro jeeri ndi, omo waɗa jofnde e jofnde, omo renndina kosameeje ɓiraaɗe ɗe. Nde tawnoo Bayal ina anndi caɗeele aynaaɓe ɓe, o waɗani ɓe coggu moƴƴo, tawa eɓe ndaña heen ko ina nafa ɓe. Ɓirannooɗo haa heewa, ngannda heen. Ɓirannooɓe haa heewa, ngannda heen haa mbatta rufde e beeli, mbatti yeeyde, ndaña heen ko nguurdi. Aynaaɓe heewɓe njiiti koye mumen e ngaynaaka ka. Won heen mbatti arde to Bayal janngude ngaynaaka walla kam janngude ngaynaaka Bayal ka. Bayal o watti gollinde yimɓe heewɓe e ngaynaaka mum ka. Sagataaɓe heewɓe ñallannooɓe waɗdude e ɓuuɓri ndewmi tekel tawa ngalaa ko mbaɗi, mbatti gollodaade e makko. Omo yoɓa ɗumen. Wuro Jeeri ɓamti haa watti rokkireede yeruuji e diiwaan o. Aynaaɓe woɗɓe ñemmbi Bayal, mbayli ngaynaaka mumen. Ɗum wonani leydi ndi fof nafoore mawnde haa leydi ndi natti jiggoyaade kosam caggal leydi. Bayal dañi heen martaba mawɗo. Mawɗo leydi ndi e hoore mum rokki mo njeenaari gaynaako ɓurɗo moƴƴude ngaynaaka e leydi ndi. O waɗa gardiiɗo ngaynaaka e leydi ndi fof. Ɗum noon ko ɗo deftere nde gasiri, deftere Sa anndaa to paaɗa anndu to ummiɗa, nde Idrissa Alpha Sow. Tara nan noon ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye mo Horkojere. Allah jaaraama, on jaaraama.